FULBE TV albarka FULBE TV albarka FULBE TV albarka Africa albarka modon FULBE TV on jetama on juram hebe darani leñol pulagu albarka modon FULBE TV yo Allah nabru golle yeso eni ko suttini accini adi haala ala ko tongi geresi bondodirama ndare FULBE TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni FULBE TV Bandi Mai ingani FULBE music Dewgal humama be mawbe chatima Rewbe bewji jaba uya nyangu halama Musidal wondi fati bitintinama ko sati kon non laati hande woni nyande 4 January 2025 mansa jankunda ɗo poɗodiral football woni futu koyɗe hakkunde tumanna e fuladu homɓe tambiti ngol poɗodiral woni cetal tabital pulagu mbo URR woni yeeso mum alhaji Omar Sompo Cissé jokke men tan FULBE TV men addanan ko fewndi ɗo kon Amadindo jomba jo besel do woni galle ma o wara wullu joma sehlabe ma be gari habu berne mande jalala yimbe ma be jarama tigi ongol cukel kono ko record wonden falno rek halna men ko anon hombo honum darde ma do hande okay mi salmini everybody ko mi woni Sukel Balde ko mi woni chairman Fuladu is tabital fulagu ongol cukel sa wi tabital fulago hodum do wadi min ko dum ko wadi min si anani tabital fulagu ko fulbe be fo ngara ngone hunde wotere so o komin paala do wadde ko komin paala cukale gonɗe to ley amen ɗe ganda ko hoɗum woni tabital fulagu ko ɗum waɗi min noddi cukale ɗe fo gila tumanna Fuladu is wulli ist wulli west sandu jimara fo min battidira ɗumen leydi yo e tamana kop e vesdi mumen so min paala wadde tournament pour hawrintina sukaɓe ɓe ganda hoto giwri ganda hoto jaata janggo e janggo si en kawri goto yo anda ka si o gandodirani tan on jurmodirta so ko ɗum addi tabital fulagu min faala cukale ɗe nangodira minen ko ka en min ballatani sa minen han ko ka en min ballatani pour ganda hoto giwri ganda hoto jaata si kawri gueɗal mumen ngal mbawa ɗum hebde e nder leydi he siko noon si nangodirani tan mbawata wonde hunde wodere so ko ɗum waɗi min mbaɗi o tournament min paala fulɓe ɓe pullo tumanna o anda pullo base o anda pullo kantoro o anda mbo jimara o so ɗum fof si woni hunde wotere a yiyat weɓana yimɓe kala pullo goɗɗo ɗo waɗa oɗa muusa sa nana kaari waɗama hunde si aɗa andi ɗum tan a yurmete ayi so ko gandal addi yurmede so ko ɗum waɗi minen mbaɗa o tournament mamiraba o bala
Kankan. Yes. Chelsea korima laba 1-1. Eh. A little. Allahu wallahi ta'ala. Dol fatal. No ndefon kono ya bay. Defa ya bay. Timon. Hawks. First division. Ha. I'm not confirmed whether he will start, but he make the 20 man. I like announce it. Yeah, gradually, right? Yes, that's the game. One of their team is always prepared. Not going to be prepared for national party for the player.
min ko Alaji Basi Mbalo e horejo tabital pulagu heble sukaɓe ɓe faggudu mo tumanna en nani onkol cukel ko haaldo ko tabitagol pulagu no dari fi no ɓamtiɗa leñol ngol namrol ngol yeeso kono sa daari fulɓe no heewi sa daari fayda na Gambia rek
hawrandingol hawrandingol ngol leñol hoɗum ɗum addata e leñol mawɗo tabital pulagu folo folo tawa ɗo e mi haalandema tabital pulagu ko addata e nder leñol ko waɗi ha nde hunde waɗi mi jarnaɓe no fewi folo folo Alaji Oumar Sonko Cissé ko kanko addi o programme ha o wawi wadde ɗum ɗo te ko o miijani fulɓe ɓe ko miɗo andi tan tabital pulagu e nder Gambia ɗo e nder URR ɗo miɗo andi Oumar Cissé so tawi woni yimɓe ɓe gabbima e peeje makko ɗe wallahi tabital pulagu e gonan nene goto gonen baba goto si ɗon yawti ma calminen kadi comité kippuɗo ha oɗo football wawa waɗede Sonko waɗani haare waɗani par ce que sa yi ɗum ɗo ɗum fof waɗi ko yimɓe mbaɗa hoore pour ɓe daro pour ha ɓe mbawa ɗum ɗo wadde ha ɗum yawtira e jamma jaam Sonko waɗani ɗum fof ko tabital pulagu waɗi ɗum ɗum miɗo jarnaɓe noon guila e bindanomen ɗum woni Ibrahima Ay Diallo mbo tumanna o darima kañɓe e koƴɓe ɓe darima ha football o yaari no foti yarude ni ɗum noon miɗo jarnaɓe miɗo weltaniɓe miɗo duwaniɓe noon kadi eyyi joni comme ça lamdoroma men hawrindingol yimɓe hawrindingol fulɓe kulle tan iya leñol ngol yaara yeeso hoɗum tabital pulagu darde mum on wasimo hawrindingol pour leñol ngol yaara yeeso ko ɗum addi o football mo mbimami mo jiyata ɗo ɗum noon fulɓe ɓe no bakkilo ɓe nangodira ɗum wona anje leñol gongol de wona angol goɗɗo kadi ɗum ɗo ko pourtant neɗɗo fof neɗɗo no andu ko hoɗum woni saabu sa andi ko gonɗa rek a yiyat a wawat andude ko hoɗum poɗɗa wadde hoore maɗa ɗum addi o jiiɗa yimɓeɓe gari wadde fi affaire o tabital pulagu ciyaman tabital pulaji ɗi fof palano ɗo arde kono woɓɓe tardiɓe garani kono yimɓe dentan ɓiɗe guiɗo gari ɗum woni Oumar Diallo to wulli mi salminimo no fewi kañumma e Kadeso Fuladu ɗo o ari miɗo salminamo no fewi e jiiɗo kadi Kasum So on kadi kombo wulli on kadi o ari ɗo miɗo jarnaɓe no fewi kamɓe fof mawɓe arɓe ɗo ɓe miɗo jarna ɗumen no fewi sa yi ɓe acci golle mumen ɓe ari ɗo bosi am no dari ɗo cukel balde sa yi ɓe acci golle mumen ɓe ari ɗo ko fi tabital pulagu fi fulɓe no nangodiri ɓe ɓurnani koye mumen hay hunde ɓe mawnitinaki koye mumen hay hunde ɓe nangi tan sukaɓe ɓe yoɓe gandu wondema janggo minen somin ngala tan ko kamɓe longtoto e pulagu ko ɗum woni dalila hande yimɓe hawride ɗo Kakak.
Wacari mare. Pause up. One. Zeros. Kaka butino do okuba wan pilek. inde mane oto jada e team homo da represent do hande. Okay, first of all, inde am ko Mohamed Diallo.
ko Koboto Tumanna mi jeya so miɗo waɗi represent Tumanna district as head coach pour mi waɗa ɓe coach min ara min pilo o game waɗanoɗo organise hannde dow tabital fulagu fulɓe sa dari game o ko friendly game fiji tan yono ɓeydeten ɓamtare e nder fulagu no yara yeeso game o a pili o e hedduro hono yiruɗa game o min gay game o no mi yirini taw first of all miɗo waɗa thanks players ɗi fop because of ko leñol ɓe yalti waɗugo represent wiya ko fulagu so fulɓe ɓe fof no nodda pour yo waɗu represent so first of all taw players an tumannaɗi fof miɗo jarnaɓe because of koɓe noti kanko as the head coach koɓe noti kanko ko weltare mawde so mi noddiɓe yoɓe ar min waɗa train pour min wawa heɓude o game te kadi train momin waɗi o Allah waɗi kadi ko ɗum kadi min waɗi perform ka nder game hande so ko ɗum waɗi game o fof sikkuno base ɓe waɗa win kono alhamdulillah komi waɗi ɓe toon train ko ɗum ɓe waɗi use pour ɓe wawa wadde draw game maɓɓe o hande pirgono ɗi game ji ni hoɗum no ɓeydata e plagu nder plagu ya pilgol façon ɗi game ji as wigol ko pulagu pour pilgol façon ɗi no naɓa fulɓe ka enen en sikkanoɓe hewtay because of sa pili façon ɗi game ji as competition a wi ko fulɓe rek pulagu woni e pilde especially media no tawa joni media ka woni rek andu a naɓi hoorema ka sikkunoɗa hewtane so meaning that o game pilgol façon ɗi fulɓe ni naɓay fulɓe ine high level naɓayɓe ka towi yimɓe hewɓe yiya ɓe anda yes fulɓe ɓe ko ɗum woni wadde fulɓe ɓe no wakkilite fulɓe kadi no nangodiri because ɗum ɗo ko nangodirgol a faami because in history min mi pili football kono mi pilani ɗi game ji ni wiya ko fulɓe foti hawrude so ɗiɗo si hawrindinama base naɓe anday ko ɓe woni fulɓe tumanna anday ko ɓe woni fulɓe base the same thing kantora wulli district ji ɗi fof andodira ko ɓe woni fulɓe o district so ɗum ɗon ko ɓantare mawde e nder fulago o jarama tigi falno haalnami indema nde e artotima moƴƴa represent hande ɓay onon pili tabital fulagu waɗi organise o game o maji hande ok min indan ko Sadio Bari ko woni head coach Basega tumanna wi gila tumanna ari ha Basse koɗo sa naari fayda ko game o ko fi rek hono fulagu yarata yeeso kono sa naari some of the supporters ɓe supportnoɓe waɗanoɓe support tumannaɓe ɓeni wiya min ara min lappa Basse so hono yiɗiɗa game o ok min ko se mi haalta ɗon game o weeli iwgol gila tumanna ara Basse andi so kala team wiya no fotta Basse ɓe waɗay prépare mo ɓe andi Basse ko big region fami Basse wona football aji sama kala ɓe jogui ko ɗum waɗi gila ɓe mi andi min gara ko tumanna mone fottude e tumanna on ko one game on no waɗi important min waɗa train min waɗa prépare o match ɗum waɗi min tigui mi weltike ko win min ardi kono Allah waɗi game o waɗi tone down waɗi min yehi duro eyyi min ko ɗum jogi komi sa daari mi pilɓe ɗo ɓe sukaɓe football ɓe fof ko sukaɓe sa daari joɗino e ɓawogaɓe to filgam mawɓe na hen kamɓe waɗi o maji organise ko comme ça enen sukaɓe on tabɗa ko wijoɗa haalanaɓe mawɓe hande fi ngal tabital pulago no yarugo ɓamtugol ngal tabital pulago ok min kay mi weltanike mawɓe wono Oumar Cissé en yeesoɓe tabigal pulago ko hunde moƴƴuɗo ɓe wona wadde ay hawtodirgol leñol ngol ɗum ko ɓantare moƴƴa wonta ko saari itte e majjodiral ngal hande minen min andi ɗo pillaji hewɗi tumanna kadi andi pillaji amen hewɗi menen Basse ga ɗum waɗi nomi weltaniɓe Allah ɓoyimɓe yeeso amen ara ɓe ɓooya wadde wano ɗi tournament ji ga mi weltaniɓe moƴƴata wona seeɗa ye min ko ɗum kadi mi jogui komi haala ɗo a jarama tagui ok a jarama tan debbo yonde tori jaɓɓe hoɓɓe ɓe jombajo ari wara wullu ko duwa kimnade jaabi jaɓɓe hoɓɓe ɓe jombajo ari ndema ñalande debbo yonde tori jaɓɓe hoɓɓe ɓe jombajo ari arno yiwa galle natta galle ngela jiwal jaɓɓe hoɓɓe ɓe jombajo ari FULBE TV albarka FULBE TV albarka FULBE TV albarka Africa albarka modon FULBE TV on jetama on juram hebe darani leñol pulagu
albarka modon FULBE TV yo Allah nabru golle yeso. eni ko suttini accini adi haala ala ko tongi gere si bontondirama ndaare FULBE TV FULBE TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum hara himo ton waɗe subscribe joni joni FULBE TV no weeli ha